bandiraɓe hettiyankoɓe e ɓenkoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e huccide mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide mon e ɗo subakal juma hannde ko yiɗon tanal juma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe min jittaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe kala ɗo mbawi wonde ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗon mboro sawo holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof no subaka fof addande on ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi banimon debbo Aissata Ndiaye bamum Moussa Niang baba no subaka waɗi fato barakallah yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude tigi jinnaɓe men yettude ƴeewiyankoɓe tawateɓe nder e bowleɗi kala labi laami labana laami ɓen ɓe laamu tawi ha dow less hono jeyɓe dara kala ɓen calminiɓe au passage mi salmina ceernam wasilam ganduɗa tigi ene jeeyamma ganduɗa ko Nouroudine Hammad Allah ndeysan ceerno Nour tabarakallah Allah jurni darde makko amin amin en calmini dara halaɓe foof ganduɗa koye dow dande walla inde Aissata Ndiaye ko goto e lamɓe mabɓe woni ɗo Aissata Ndiaye ko noon tigui en garti humnude oɗon aadi noɓe mbiyata aadi bila aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi hande tigui yanti hen ganduɗa ko o dernier numéro de la semaine en mbiɓe juma moubarak wallay hande wadde ko ɓuuri tengtude ko noon tigui gussugol ganduɗa ko ɗiɗon cogguli mbo rende onon joomon galleji oɗon belti oɗo saaha Macky Sall ganduɗa ko jippini ɗin cogguli Aissata Ndiaye maaro nebam kam e sukara foof noon woodi kusta hen ene wayno hayso tawi ruttaki ɗo wonno ganduɗa tigui woodi ko o memna hen leydi noon tigui jayde le soleil udditidamal ko noon tigui guendirde ko kayre tigui ari ɓe mbi ko Macky soulage les ménages ne wayno de ma wonan weltare faade tigui ɓeɗon jooman galleji ɓe ganduɗa tigui koɗon maaro wondude tigui ɗam noon nebam foof noon ustama ha memi leydi e wiide mabɓe noon ganduɗa ko nebam ummima tigui 1200 ruttima ha 1100 francs CFA wonde ganduɗa ko tewno temedde capannayyi ruttima temedde e nogas mbuuɗu wondude tigui koɗon maaro ganduɗa kayya oɗon sac ɗo jaranno maaro parfum to ko wona parfumé Aissata Ndiaye to jaranno ujunnaje tati mbuuɗu ruttima tigui ganduɗa kayya jarde ɗum ko wiyete ujunnaje ɗiɗi temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi mbuuɗu ɗum ko jara 13750 francs wondude kilo sukara to jaranno kayya temedere e nogas e joyyi joni nde wattama temedere nogas ɓolde wadde mbiyen bujjoyi woni ko usta hen ene wayno ko subvention mo 32 francs CFA oɗon kilogramme mo ganduɗa ko maaro paadiya gam koye wallude ɓeɗon producteur en tawateɓe ɗo e nder leydi Sénégal temedere walla mbiyen Aissata Ndiaye ɗum ko wiyete nogas e capantati e ɗiɗi ganduɗa kay pawɗi budɗiɗi ɗum kay woni waddeɓe soutenir kamɓe tigui producteur riz local walla mbiyen remom maaro e leydi Sénégal ɗum woni ko tawete nder jande le soleil jayde vox populi ɓe mbi ko denrée de première nécessité ɗum ko ganduɗa ko ɓuuri sohlede kala e ñalawma walla mbiyen kala e saaha woni maaro nebam sukara ko kañum de usta foof de ko yidde wallide kamɓe kala ganduɗa kayya ko jooman galleji en ɓe ɗum tagui ganduɗa ko ɓe mbi ko l'état va renoncer à un montant global annuel près de 50 milliards de francs CFA taw koye ganduɗa ko ƴellirgol ɗiɗon cogguli wonta hunde teskedede ko wona ɗum ko koye Sénégal heeɓi ganduɗa ko kaɓɓirɗe keese armement gummiriɗo to dowlaji dentuɗi ganduɗa ko États-Unis temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi ganduɗa kayya ko ɗum ko wiyete pétillaji gummiri noon fetillaji biyeteɗe M4A1 wonde tigui ganduɗa ko fetillaji goɗɗi ɗin ɗi ganduɗa ko M16A1 ganduɗa kayga foof gam kay wadde renforcer sécurité leydi Sénégal jayde quotidien le quotidien natal ganduɗa kay ko ceeb maaro taw kay ko rane o kanko kay kuddu makko lamtoro Bour Guédé Aissata Ndiaye ɓe mbi ko Macky sert un nouveau plan ganduɗa tigui o artiri ke summa ganduɗa koye ɗiɗon celluji ƴoggide ɗiɗon cogguji ƴellitinoɗi ko wana ɗum ko kay hello mabɓe wongo ɓe garti investiture oɗon législative ɓe mbi ko mise en cadre de l'AFP kaɗon lana ganduɗa ko yeeya ko hoorejo assemblée nationale leydi Sénégal woni Moustapha Niasse caggal kanna kamɓe jeynenkoɓe Madiambal Diagne ɓe gatti koye hoorejo on ganduɗa kay ko leydi Russie ene wayno o witte ko Vladimir Poutine ɓe mbi ko au banc des accusés foof noon ene jofomo peɗeli kono Poutine fellitani yaade caggal e nden walla mbiyen ngal pellital ngal ƴetti jayde les échos ɓe gatti koye oɗon acte contre nature so wiyama noon tigui ko musiba so wiyama musiba ko gueɗe ɗe ganduɗa kantorirɗe Aissata Ndiaye gueɗe kantude gueɗe kawnide gueɗe kulɓinide ɓe ganduɗa tigui mbaɗi to filawoji wahinan Nimzat ene wayno noon ko deux gaillards so wiyama noon ko yimɓe ɗiɗo naskaɓe taw kay ko worɓe entre guillaume worɓe ɗiɗo tawa e nder ganduɗa ko less ɗeɗon leɗɗe filawoji to ganduɗa ko wahinan Nimzat goto fon lelde goɗɗo jafoɗen konngol ngol bon voilà ko ɗum ɗon tigui woni ko tawete nder ɗeɗon jayde les échos ene wayno noon gorko o ɓe mbi ko Sénégal naajo ganduɗa ko goɗɗo bon voilà ko ɓiɗɗo leydi Nigéria ko kañum tigui tawa toon kono kay eɓe taweda e goɗɗum ɗum ko wayno ganduɗa ko simme bondo walla mbiyen yamba Aissata Ndiaye ɗum ne tawa e mabɓe e gueɗe baɗe noon gueɗe
kede ganda kay ko de jodani librique kanyum tigi woni ko tawa mabbe tagal kan be don jani ko be ganda ko les échos ngarti tigi e baisse de prix de base be ko ganda ko de impact de 50 milliards et on budget national du Sénégal dum ne tawi nder hello tata be don jayde les échos jayde bes bi le jour be ko baisse des prix du sucre du riz de l'huile be ko les ménages soulagés kambe kala ma wonan weltare wonande be don joma jalli jenna kono kay be ko la mesure de l'épreuve de la guerre en Ukraine ena wayno non ko peltal jetnagal kono kay SN Dia en jogor wadande cadelle sabu tigi boyta ko ma yiye ganda kay odon farine e odon bele ganda kay ko ma jilliti holko sabu jilliti sabu odon guerre puddiri to Ukraine ganda tigi dum non de ma wad impacté Sénégal la hay ko wona bele ko ena wayno ganda ko hay dum ko wiite pétrole ma jilliti no hani sabu tigi odon guerre ma wad impacté jayde las be ngari koy natal on horeji mouridisme wali di Sénégal le khalif général di Mouride Sine Muntaha Bachirou Mbacké ene wayno ganda ko wori expulsé ben douanebe en dera tigi godon wuro Touba dum ko ciagalla de ganda ko goto e be dun sukabe wala mbiana Seka Ndiaye Gueye on mo ganda kay ko be don douanebe diddi dum en Touba diddi dum ay san ha on suga yan wala xel wala wad accident kono xam on wasi en fitan mum sabi ganda ko woni nyanyare ganda ko Sirina Muntaha Bachir e wonno ben donebe wi ko ganda kala opération mon yo bode or Touba dum woni ko tawten den jani tagal kanbe ngari natal on gorko mo ganda tigi meedi sembude wala benna meedi tigi ganda ko jogade dole e der leydi Sénégal ha tinde on fanno dawrgol wute ko professeur Abdoulaye Bathily diagnostique les causes ene wayno regende coup d'état dans l'espace de la CEDEAO de don ganda ko coup d'état ji teskade tigi der dunde Afrique bangi hirnage holno yirdum ko ngima kon te letto tam den jandi las musanya est ce que so duweñeɓe jaltinama e nder Touba hande adda wonata ko ganda ma addu toon kadi probléme goɗɗo mana ɓe ganduɗa ko dog mi wiya ni haalde dogde fraude sabu fraude kam ine anda ko bagasuji ganduɗa haɗaka kono est ce que jogotoɓe ko haɗaɓe ɗum ɗon ɓurata wonde lawol e moɓɓe Moussa gam wona natirde e kadi moftirde bagasuji ɗi ganduɗa wona bagasuji podɗi moftere walla poddi joguede ko wayno huuɗo ɗaynowo ko Moussa ko wayno drogue e ɗum ɗon foof ne wawi wonde lawol soɓe gandi ngoɗo wuuro duwañeɓe ngala toon koyɗe Moussa ne wawi wonde kadi lawol ɗum ɗon ne yoɓe miijo ɗum no fewi saabu neɗɗo so waɗi hunde yo yane dow mum yo lawol yane dow mum kamɓe rewnoɓe mo ɓe yoɓe mbaɗa enquête ɓe ganda holko enquête o hollitite enquête aji Moussa wasa wonde enquête aji ganduɗa ko joom jungo jungo e joom jungo ganduɗa ko jungo raɓɓingo Moussa rewne lawol ha ande so waɗi Moussa ko wayni wonta dañde ko non tigi jayde enquête kañum rewi hen enquête ay sen jay kam men mi jilli ko toto leydi Russie be bi ko évasion de l'Ukraine par la Russie ne way non ganda ko be sollate wala mbiena ganda koy ko on bitede Vladimir Poutine bele ko testament wala mbiena ganda bele ko testo woni wadde ganda koy ko wadde testé so tawi tigi on armement mo jogi tigi ganda holmo hejere e nder winderde dum de ganda ko woni ko tawte nder don jani enquête au bord du kaw en way non ben soldateɓe Russie be jippimo to ganda ko Ukraine piyande de puddima wala mbiyano on guerre fuddima no hande ni be mbi ko Poutine a franchi le Rubicon hay sen jay ganda ko taji didon keeri kono kay ganda ko wodi occuper Ukraine no hande ni kono kadi e wadde wagginde wala mbiyan e nappade winderde ki konko ose défier ou bien ose intervenir ganda ko jungo makko nen dow mum wala mbiyan o par mo haɓe no waajo wino kefere wino ni mboɗo mi haɓe julɓe commune goro so tawi ganda komi haɓe mabɓe kala e mon jingannomi so pari koye mum kaɓami wadde ko noon Vladimir Poutine wi kala jingannomo walla mbiyan kala jinganɗo Ukraine koye mum haɓata ɗum noon haala kala kono kay président Macky Sall waɗi déploré de président Union africaine wi ko yaadani hen une situation très grave et dangereuse kana ganda ko hunde hulɓinide e hawnide ɗum woni ko tawta caggal kala e sen gay ka e nder jayni enquête ɓe garti tigi ɓe ɗon sukaɓe ganda tigi janggoɓe ma élevage waɗɓe marché hier hanki ganda tigi to place de la nation ɓe mbi ko au fin de la récréation e sen jay yo gasa laaɓe haɓe jiiɗi ruttade e ɗeɗon duuɗi jangguirde ko yawi ko yaki a jayde l'observateur nde Youssouma Jiguen arti koye oɗon évasion to leydi Ukraine ene way noon ɓe mbi ko une centaine de Sénégalais au cœur de la guerre yogi ɓesgu Sénégal tigui en jeeya ganda kay ko ɗeɗon caɗele tawte to Russie ene walla to Ukraine la grande peur de nos compatriotes ɓen ɓe ganda ko suka men tawteɓe to Ukraine aɓe kulana e oɗo saaha noon tigui woni wowi jaynen koɓe Youssouma Jiguen mais une cellule de crise installée en Pologne pour gérer la situation ene way noon cellule haji ganda kay ɓen to mbawa doggide walla ɓen to mbawa hettirde sabu
tigi bombardement des immeubles e gueɗe baaɗe noon Aissata Ndiaye ene wayno Poutine to wonɗo tigi en garde ganduɗa kay taw jogui ko woy comme no longorgal makko ni mo ndaara guerre walla mo ndaara no fellirte ni wadde mbiyen ko hunde nde ganduɗa ene wawi wadde dilaté walla mbiyen ne wawi wadde déstabilisé ganduɗa kay ko paix mondial walla mbiyen ɗeɗon kuule ɗe ganduɗa kay ko organisation des nations unies wadde mbiyen baissons les armes sans baisser les bras. Le secrétaire d'état chargé des Sénégalais de l'extérieur kañum ne tigi suuti hen kongi andide tigi ganduɗa ko caɗele tewte toon walla mbiyen holko ɓe guuri toon oɗo saaha ɗum woni ko tawten nder neɗon jayne Youssouma Jiguen caggal kane hello mabɓe jeetal bo ɓe garti tigi ganduɗa koye oɗon mariage Aissata Ndiaye debbo kokkuɗo 53 millions ko preñde CFA ganduɗa ko ndunu makko e bam makko walla mbiyen ndunu makko gala mabɓe o hokki ɗum gorko goto ganduɗa kay ko on beele yo resmo on gorko jari on waɗi kalis o gorko to nani kalis o majji e kalis o kañum e kalis o fof majji eyi ko noon tigi saña darde gorko kay ko noon tigi foti yarude sa ƴetti jawdi ma kay a sakkirta après paɗa noon holko mbawɗa dañde hen après paɗa barke ɗe sadaka o nanɗon Moussa Nia hande jayde l'observateur kañum uddi damal gudditen noon hello wongo hello men hande kaleten Moussa Nia koye Russie ko ganduɗa hande jaydeli Sénégal garti hen no fewi ɗum noon Moussa Nia ina anda hakkude Russie e tan ɓe ganduɗa ko kamɓe goni yete Ukraine ko histoire noon waddi ɓe Moussa Nia saabu ine anda Ukraine jeyano koye nder URSS ɗum ɗon ina anda histoire mo ganduɗa Union soviétique ɗum ɗon noon hande nde yeehi ha fusi nde kamɓe Russie noon mataw tan ina anda ɓe keeɓi banggue mabɓe kamɓe Ukraine ne ɓe keeɓi banggue mabɓe kono noon hande nde ganduɗa yete guure ɗeɗo puusi ko wayno Ukraine ɓe ganduɗa kamɓe goni Luciani Moussa Nia e guure goɗɗe ɗe ganduɗa ina jeyano hen hande nde tan ko wayni fusno kamɓe noon Russie ɓe goni fédération mawɗo hande ene anda ko fédération dañɗo doole kamɓe ne Ukraine ko no Sénégal waye mbalini tan ko frontiére mataw e tan ɓe ganduɗa kamɓe goni Russie noon ina anda saaha foof kañum yiiɗi tan ko hedde hoore mum e tan ɓedde doole mum e saaha foof surtout banggue kaɓirɗe ina anda doole mabɓe ɗon ina ɗeesi huulede seeɗa Moussa Nia te noon ina anda hande so neɗɗo mofti loocol ina jogui ko ganduɗa ina wawi gañdema ne wadda e ma walla tan fawima hitere Moussa Nia saaha foof ne wawi widema sa renaki loocolam ngol walla sa renaki loocolam ngol ma yane dow ma walla ma waɗni hande ko way noon dañi aduna o ko wayno Chine ko wayno Russie hande saaha foof ɓe daari tan ko yimɓe ganduɗa ɓe dogani haare anani hande noon nde yeehi ha oɗon éclatement dañi e hakkude mabɓe kanko noon Ukraine o yiiɗi jeyede e OTAN walla wadde collaboré e OTAN Moussa Nia kanko Russie noon o wi o yeɓata Ukraine hande ina natoye ɓe ganduɗa ko ennemi ji makko hande ko ɗum saabi o ƴetti kaɓirɗe makko o holliti doole tigui ayi e journaux ji darade mo wiide kala mo ganduɗa jinggani Ukraine mawo yan e dow ma ko noon ko ganduɗa yete fotani yeɓede saabu hande ko addi ɗum foof kamɓe otane aɓeni ko addi haare nde hen ɓe jeeya saabu hande yidde kanko Ukraine yo ara jeeye mabɓe ha addi hande oɗo bonete goto fof nani dari suusa nadde haare nde saabu Russie koko jogui arme nucléaire te Moussa Nia ganda arme nucléaire oɗon adino koye juuɗe Ukraine adino ɓe mbaɗi feere haɓe mbaɗi désarmé Ukraine noon nde watte désarmé wi ko oɗon mbaɗami désarmé mi jaaɓi kono noon kadi onon mbaɗi kam assuré que jamanuji yahata ha gotol ɓe mbiya aɓe janay dowam hande Russie oɗon ɗum ɗo mo ganduɗa ete ɓe ciifodirino ɗum o itti foof o fawi leydi Moussa Nia o wi oɗon ɗum ɗo natti yaade naggam e naggam hande Russie yiiɗi yandedal e dow Ukraine Moussa Nia ganda ko probléme mo ganduɗa hande haalama ne wawi layde banggueji foof c'est très important Aissata Ndiaye alande ko ɓuurata hulɓinade yeyam doolago woni noon dal no pamirta
parce que aɗa mofti komin moftani ñana ham ganduɗa tigui aɗa andi vraiment une révolte walla mbiyen ko min joftirtomi tan pour wadde sauver hooram kono kay e ganduɗa woni hen e joftugol ko musiba tigui woni ko jibinantene gueɗe mbaɗe noon vraiment c'est autre chose eɗen gandi hande ganduɗa ko toutes les intervenants ganduɗa ɗum ɗon ko dilatation walla stabilité pe gonno ɗo ko kañum tigui ganduɗa koɓe changeata ha laaɓa Aissane Ndiaye eɗen gandi hande monde o vraiment hayso tawi ne waɗi caɗele walla en teska caɗele enen cause men ko gueɗel gotol wonno haɓade wadde bonen ko woni terrorisme so entité ko ganduɗa ko guerre inter état e gueɗe mbaɗe noon franchement ça risque de causer des problèmes bon voilà pour la paix mondiale et aussi Vladimir Poutine ngoɗon miijo ganduɗa ko on peut hitleriste bon voilà miijo hitleren ɗiɗo nafraji non tigui concept de l'état bon voilà pour avoir bon cette mémoire quoi andi hanki ganduɗa ko oɗon communiqué e président union africaine woni président Macky Sall wiide bon c'est très grave bon voilà ko la stabilité aussi hormade kuuɗe fedde gota ko windere c'est très important te Moussa Nia ine anda kam so président ji africain ne kaale ne woodi baɗono makko woni baɗono mabɓe woni kanko Vladimir Poutine presque 22 ans duuɓi nogasi ɗiɗi amini jooɗi hoore Russie oɗon fédération Moussa Nia te kadi ine anda ko banggal démocratie ine heddi e ngal ɗon banggal saabu ko ɗum saabi hande neɗɗo wiide mbeɗa natato par intérêt ji hande no aduna yaari ni géopolitique probléme hande wiye tan probléme géopolitique tigui woni ɗo no Moussa Nia saabu ƴewde hande wiide mbeɗe nata ɗo hande Mali wiide mbeɗe wadde junggo e fandu e Guinée Sénégal wiya ala yanta hen saabu Guinée wo heedi koye frontiére naggam e sanggam an koto keɗɗa naggam e naggam Moussa Nia ɗum ɗon koko ganda hande aduna o waɗi ɗon dépassé te noon koko wiyete ko tan hande joguiɓe arme nucléaire uji fof Moussa Nia kala tawɗa ɗumen nani mbaɗa yete nana mbaɗa no wiyete kadi menacé aduna o mi wiyani ni leyɗele gonde sara mum ɗi kono nana waɗa menacé aduna o Moussa Nia saabu hande funtude Ukraine noon mbami wirude ha arme nucléaire muɗum itte ɗon fusé kamɓe ɓe dutto eɓe mbaɗa utiliser oɗon doole gam yande dow mabɓe Moussa Nia ina yurmini no fewi kono noon yoɓe ƴewtoy koye mabɓe Moussa Nia ɓe jewtida koye mabɓe ɓe ƴeewa hande intérêt hoɗiyankoɓe toon ɓe Moussa Nia ɓe gadda intérêt ji ɓe ƴeewa intérêt ji aduna o ɓe ndeeƴa saabu ko neɗɗo heewi doole fo Moussa Nia Allah ɓuuri ɗum doole exactement neɗɗo heewi doole fo Allah ɓuuri ɗum heewi ɗum noon ko julɗo andata ɗum exactement ñaguima ya barkaljuma o la paix dans le monde rien que la paix toujours la paix amin ya rabbi Coumba Diop tonto diwan koɗɗo tonto diwan mo Cempeng hande ko anniversaire makko mo waɗi souhaité un joyeux anniversaire dendagal Piindi fo ne wanma souhaité un joyeux anniversaire happy birthday to you Coumba Diop yiɗa ñebbe ko yettore nde tan bonni ɗum Moussa Nia ko neɗɗo moƴƴo ganduɗa ko labdorede vraiment no mbiɗani joɓɓe jayɓe kam hay goto anda ɗo ko commamo gasara franchement ko wiidemo joyeux anniversaire manditare jaam yo Allah ko judde balɗe moƴƴude battane neɗɗo moƴƴo ganduɗa kadi ko jiɗɗo mo yatirani caggal kono kadi jiɗɗo tiɗɗo fimde ñagueɗaɗo Allah judde balɗe moƴƴude battane Coumba ya wot ko juude noon tigui yo Allah waɗanen jaam e kisal hokkude wonadi altine so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye bamo Moussa Nia heɗon e banggal caméra ko Massa Sow walla Yass Thiat wondude Ibrahima Thiombane